Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamin. Hande jangoton ko ñooke meɗen bayrade janginede ɗe, kadi dokken windande wootere wonande namdinoɓeɓe aɓe namdo ko wiyete suqa bidu ko ni windirte. Ay suqa ay ko ni woni suqa bidu ay suqa bidu ko ni windirte. Suqa bidu noon tongata ko ujunere e temedere e jeegom. Ɗum woni suqa bidu ko ɗum tongata wonande onon anduɓe limore ɓe. Suqa bidu joni sa waɗi iyyaka na'budu laabi jeeɗiɗi hako hawrata ko ujunere e temedere e jeegom. Sa waɗi Allahu e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam rendinama sowama laabi jeeɗiɗi arta wonta ujunere e temedere e jeegom. Joni noon sa windi alfajiri o ko alif woni toon e laam e fa toɓɓuɗo e jatongu piccuɗo e ara, ko ɗum woni alfajiri o. Ko toon sirru o moftoya tongoya toon, ɗum woni alif o, mbaɗa ɗum Allahu capanɗe jeegom e jeegom. Laamo wona latifu wona temedde 4 e capanɗe jeetati e jeenayi woni faa o. Alif o ko Allahu capanɗe jeegom e jeegom. Laamo ko latifu ko temedere e nogas e jeenayi. Faa o wona fattahu temedde 4 capanɗe jeetati e jeenayi. Jaa o wona jami'u temedere e 14. Ara o wona razzaqu wona temetati e jeetati. Ɗeɗo karfeje 5 tongi inɗe 5 kalaɗe ɗe. Allahu woni allifo, laamo latifu, faa o fattahu, jaa o jami'u, raa o razzaqu. Joni sa waɗi ni Allahu nani, latifu nani, fattahu nani, jami'u nani, razzaqu nani. Ɗeɗo inɗe 5 ɗo ko capanɗe jeegom e jeegom mbiyeɗa, ɗo ko temedere e nogas e jeenayi mbiyeɗa, ɗo ko temedde 4 e capanɗe jeetati e jeenayi mbiyeɗa, ɗo ko temedere e 14 mbiyeɗa, ɗo ko temettati e jeetati mbiyeɗa. Gasi ɗum ɗo ndendinta arta tongoya ujunere e temedere ndeɗo e jeegom gonɗi ɗo ɗi wonta suqa bidu o. On paamide alfajiri o tongi ɗum. Alfajiri o noon ko allifo innira Allahu.
alfajiri gonɗo ɗo no laamo innira latifu alfajiri gonɗo ɗo no faa o innira fattahu alfajiri gonɗo ɗo no ja'o innira jami'u alfajiri ra gonɗo ɗo no innira razzaq tungirano alfajiri woni hatta matla il fajiri nden so ari mbatta ko fatiha laabi ma 4 janga salatul fatihi laabi ma capanɗe 7 janga ya allahu capanɗe 6 gadarɗa 6 capanɗe 6 janga ya latif mbaɗa 9 mbaɗa nogas mbaɗa temedere jahana ya fattahu mbaɗa 9 capanɗe 8 temennay jahana jami'u mbaɗa 4 mbaɗa 10 mbaɗa temedere jahana razzaqu mbaɗa 8 temettati guddira salatul fatihi laabi nogas ɗiɗi ko ɗum ɗo dumotoɗa to wiyama alfajiri ene feera ya taw a dañi ujunere ma e temedere ma e 6 tongi hen noon ko allahu latifu fattahu jami razzaq ɗum woni suqabiɗo biyeteɗo ɗo no wadde woni allahu e muhammadu cowaɗo laabi 7 walla iyyaka na'budu cowaɗo laabi 7 famiɗon de ɗum woni suqabidu innira alfajiri wadde aɗa yiɗi yaadude fajiri o subaka law sa fini hade fajiri o gasde ya taw a waɗi ko mbiyeɗa ko jaada hen ɓamtade fajiri nde so ɓamti ɓamtoroɗa hen yo Allah hokke en nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam